Jinne o wona yawaade, ko fee kay wona hudaare. Kono Waali jam yurminiima hakkunde Fulɓe Bambaaɓe, koɗa hiire jam Abdul. Aynaaɓe nayo. E nder rogere men wittooji, hannde ngarɗen haalde ko gooto e kuutorgal ganni e naalankaagal, woni ko wiyetee hoddu. Holno daarol holliri en no hoddu ardi? Holto rewi haa yettii ɗo yettii hannde ɗo? Hol ƴellitgol mum e nguurndam innama aadee, jaadingol mum e jamaa? To bannge gaaci duusooji en, eɗen luɓo Segene Siree Demba Dooro Siree Yenne, yo yurmeende Allah won e makko. Eɗen luɓo Segene Samba Demba Jaaje Ba, eɗen luɓo Segene Demba Alaseyni ngam duusde en. Ɓe ndema felliti ngaynaaka nayi, taaniraaɓe doga sambilo korka ñaada daande, pulo nanngunooɗo kumeen. Hoddu ko kuutorgal hannde kala naalanke Afriknaajo. Kono fannu no huutortee ni hannde ina seerti e ko wonnoo sabaabu goodangal mum kam e garaangal mum. To bannge iwdi, hoddu hono no yoga e kuutorɗe ganni rokkaama iwdi coomde mbirni. Ina wiyee ko e kuumel hoddu heɓaa. Kono hade hoddu ina woodnoo ko wiyetee jasere. Ko taarik jasere hollirta en iwdi hoddu. Serata moñi gaali fof wiyee ko fenaande, koɗa hiire jam. Jasere noon feeñi ko e daartol njaatiraaɓe tato. Labbo Dikko woni Hammadi, Pullo Samba e Bambaaɗo Demba. Ko Pullo gaynaako o adii heɓde jasere, etee o heɓi ɗum ko e dutal. E ko deftere Siree Ndongo wiyeteende e Farayse Le Fantan, poème mythique des bergers Peul haali, ko Samba o keettunooɗo e ngaynaako kañum adii heɓde jasere. Ko e les lekki ɗo o sakkinoo omo foofto, dutal ina woni dow, ina jogii jasere mum. Ɗo ngol ferii dutal ngal, jasere nde saami e leydi. Samba hocci, watti ɗum diwtonoraade, kono o suuɗi ɗum Hammadi o e Demba o. So omo jofta, o arata haa o faandoo wuro tan, o soora ɗoon jasere nde, so omo oora janngo e jam kadi o oorde e jasere makko. Jasere noon, lahal ngal ko ɓohre, lanngal ngal ko lekki ciidi, leeɓi ɗi ko pucci kuumin itta. E no darol ngol haaldi. Jasere, hannde hay so ina woodi, ina famɗi ɗo tawatee. Ko e ngaal kuutorgal hoddu jibina. Jalla ya wur ya Abdoulaye am, nguurndam kayne woodi na. Hoddu noon feññini denndaangal maale jogiiɗe firo e daartol njaatiraaɓe Fulɓe. Njaatiraaɓe tato, ɓe askinte e mumen kinɗe tati gaadanteeje Fulɓe, daarol mumen ina tippondiri e daartol hoddu. Sambaajo o ko kañum heedi e nayi, ko kañum addata jalluŋeere nde e kaccereeje ɗe. Wiyetee jalluŋeere ko nguro tirdateengo mbalka ka. Jalluŋeere wonata ko nguru ngaari. Ngaari ndi wonata ko ngaari yannge, etee won maale ɗe nguru ngu foti jogaade. Ina woodi heeroriiɓe anndude ɗiin sifaaji e ɗeen maale. Laɓi taƴirteeki nguru ngaari ndi, so baylo tafii ɗum, tafirata ɗum tan ko ngam taƴrude ɗum nguru peewndirteengu jalluŋeere nde. Kiin laɓi gollataa goɗɗum ko wonaa ɗum. Kaccereeje noon ko ɓorɗi jaggooji caasuuji ɗi. Kaccereeje feewndirtee ko nguru ɓoto. Baan ɓoto kadi won sifaaji e maale foti jogaade. Sabu e wiyde Deyye Demba Ba, yo yurmeende Allah won e makko, won guri so tirdaama hoddu ina ngadda wiinde e pusu, te wonaa ɗum umminnoo hoddu. E ko annduɓe hoddu kaali, hoddu adii waɗde ko ɓoggi tati. Ɓoggi tati ɗi, gootol heen fof ina jogii firo e sabaabu goodangal mum e nder hoddu. Kono noon kañɗe tati fof ɗe pirata ko aadi mo njaatiraaɓe tato aadanteeɓe ɓe piɓondirnoo. Labbo, Pullo kam e Bammbaaɗo. Ɓoggi tati ɗi ko hono ni lelori. Heen gootol wiyetee ko liwol, ɗimmol ngol wiyetee ko mbuula, tataɓol ngol wiyetee ko buuditol. Liwol, won wiyooɓe ɗum tuggal. Ngol leeɓol ko teddungal ngal ɓe nduttata Joomiraaɗo dokkuɗo ɓe yiitude ngel ɗo kuutorgel, rewni ɗum e kuumel. Mbuula ko teddungal Pullo gadduɗo hoddu o, naanni ɗum wuro. Ngol rewi ɗoon woni teddungal kala ɓii Aadama. Buuditol ko leeɓol tataɓol, tonngol hakkunde leeɓi ɗiɗi gadani ɗi. Ɗiɗo ɓoggi tati ina njona Bammbaaɗo ngam yettinde faandaare mum e hoddu. Kono ɓoggol nayiɓol ɓeydoyaama heen. E on tuma, ɓoggi nayi ɗi njerondiraa e collooji nayi udduɗi winndere nde, funnaange, hirnaange, rewo e worgo. Kono kadi, won woɗɓe to bannge firo, nawdi ɗum ko e kinɗe nayi gaadanteeje Fulɓe, innde Deyyaaɓe, Barinaaɓe, Uururɓe e Ferooɓe. Woodi kadi e nokkuuji won yaaɓe nii haa mbaɗi ɗum ɓoggi joyi, hannde nii yettiima ɗo hoddu tirdetee, waɗee hakke ɓoggi jeeɗiɗi e won nokkuuji. Hol jeyɓe hoddu? To iwdi ko Pullo gaynaako adii heɓde hoddu e dutal. Sammba ko gaynoynoo. Sahaa gooto nayi makko njeedi, o sakki e les lekki hono no mbiruɗen nii, omo fooftoo. Ko ɗoon jasere saami e dow makko. Daarol wiyi ko dutal ngal wonnoo ko e ŋoŋde. Sammba hocci ngel ɗo geɗel gontoyoowel hoddu. Sammba o ko Pullo to bannge hinnde, kono ko Bammbaaɗo o hono Demmba heɓti hoddu ngam huutoraade ɗum. No Pullo gaynaako o heɓtiri nagge e labbo nde, ko noon Bammbaaɗo o heɓtiri hoddu e Pullo. Ko ɗum rokki Bammbaaɗo e kala ko tellii e mum heɓde fodde jeyal hoddu. Wammbaaɓe ɓe ummii ko e njaatiraaɗo ene wiyee Kanni. Ɓe ndenndi hoddu noon e Maabo ummiiɗo e Cooyel Sannga Ajaara, njaatum Maabuɓe Suudu Paate. Innde Suudu Paate ndu ardi ko hono nii: wiyaama Paateeru Maalik ko jaambaaro wonnoo. Kono kadi e konu makko, omo joginoo jaambaaro haaliyanke ene wiyee Cooyel Sannga Ajaara. So ɓe njehii wolde haa ɓe ngartii, oon ɓamat konngol, ne yima foolɓe ɓe, ne yenna foolaaɓe ɓe e dogɓe ɓe. Nde ɓooynoo, Paateeru Maalik mo Gamaaji yaltini mo e koyngal konu, yamiri yo heed e hoɗde e haalde e yimde. Ɓe mbatti wiyde mo Maabo mo ɓe nawtata e Suudu Paate. Paate o ko Paateeru Maalik. Kono Umar Ba e wittu mum wonaa noon wiyi. On holliri ko e lappol maɓɓe ɓe njippi Pullo gooto biyeteeɗo Maalik Geɗal Jaalaalo. On jippini ɓe e suudu ɓiyum ina wiyee Paate. So baabiraaɗo o ina nela ɓe yo ɓe noddoye, wiya noddoyee ɓee ɓe Suudu Paate. Ko nii, e wiyde Umar Ba, innde nde arta. Noddi Kaalidu Amadou Umar Juuman Sam Faay walla Hil Jam Jallo. Hoddu noon wonaa belaaɗo fof tan tira ɗum, wonaa kadi no neɗɗo weldaa fof tan tirda ɗum. Ina waɗi joomum en, ina waɗi kadi e no ɓe mbiyri, daaɗe mbirniindi ɗe joomum en keeroni. Nguru jalluŋeere ngu ko nguru ngaari yannge wonata. Etee wonaa nguru fof tirdetee hoddu. Ina woodi guri gaddooji yeeweende. Njorto maɓɓe e ngaari yannge ko sabu yannge ko sahaa pottital heewɓe, etee hoddu sokli ko yimɓe. Ɓorɗi nannguuji caasooji ɗi kaalnoɗen ina mbiyee kaccereeje ɗi, ɗi ne ko nguru ɓoto ummoto. Baan ɓoto kadi ne jogii sifaaji ɗi mawɗo wammbaaɓe o tan anndi. Laɓi taƴirteeki guri ɗi so ina tafee, ko ɗum tan faandittee heen. So baylo o tottii ɗum ceeloowo nguru ngu, on so golliriima ɗum, ma woni o werliima ɗum e maayo, ma woni o moftii ɗum ɗo yeetaaki. Mbalka ka kadi, wonaa lekki ki keɓɗaa fof tan cehaa ɗum. Labbo o ina jogii daaɗe jettorɗe leɗɗe mum. Adan, mbalka hoddu sehetenoo ko e lekki ciidi walla eeri. Ɗeen daaɗe jettorɗe ɗe labbo o huutorto ko ngam riiwtude joomen leɗɗe en. Lanngal ɗo leeɓi ɗi walla caasuuji ɗi kaɓɓatee ɗo waɗi ko leggal mum. Leeɓi ɗi ngadii wonde ko leeɓi nagge. Ina wiyee nii hoddu adii dottirda ko leeɓi nagge Ilo Yaladi Jaaƴe, Saadige, Saŋre Boɗowal Maako. E ko deftere Siré Ndongo wiyeteende Farayse Le Fantan, poème mythique des bergers Peul. Ko hedde 1930, leeɓi ɗi natti wonde leeɓi nagge, wonti leeɓi puccu. Puccu, ɗo leeɓi ɗi ittetee ɗo kadi, wonata ko puccu ndaɗoowu, wonaa puccu fof. Caggal mum, ɗum wontoyi caasuuji. Nde fof renndi, hoddu tira, kala ko bammbaaɗo o adii heɓde e ñaagunde mum adannde, ko mawɗo wammbaaɓe walla maabo tirɗo o waynani mo, ko oon jeyi ɗum. Mawɓe ɓe ina njogii gannde waawde telɓinde jaɓɓal kala mbo ɗoftaaki hakke tirngo hoddu, ittaani geɗal mawɗo. Sani jaje holla ceenu, ko pullo mbo dogata, sa joofima ɗum fetel, hokkan ma ko weli. Sa leeli fellude, nanga e hunduko fetel ma, ɗum woni jaje holla ceenu. Nde hoddu tira nde, bammbaaɗo walla maabo o watti ferlaade ina hoɗo, mbawko maɓɓe fawi ko e pentugol tufɗi kolli. Tufnde fof noon walla leeɓol fof noon, won jeyɗo ɗum teddinira ɗum. Heen sahaaji ko hindi, kono ko neɗɗo jeyaaɗo e hindi nde hoɗante ɓoggol ngol nawora hindi mum, ngol watta askitireede e hindi nde. So en ndokki yeru Fanta. Wiyaama wonde leeɓol gadingol hoɗeede nde hoddu tira ko Fanta. Fantan noon, firo innde mum aadanteere ruttotoo ko e ɗemngal Mandinka en, hay so tawii ko pullo jeyi ɓoggol ngol. Maanaam Fantan, ɓe mbii seekaa ko e fana teŋe. Loowdi jimol Fantan ngol noon ina hollira huunde e iwdi leeɓol ngol. Nde labbo dikko o ronkani gaynaaka, Demmba bammbaaɗo o horii aynude. Ɓe etiima ɗaɓɓude e pullo o yo woppu nayi. Pullo o, konnguli ɗi jaabinoo ɓe ngarti e loowdi Fantan e daaɗe mum gadani. Min woppataa nayi, sabu ko ɗi kine kecci, ɗi gallaaɗe joorɗe, kolce goobaaɗe gittooje yeeweende kaɗooji joote, laaceeje ɓadiiɗe leydi, nayi kay mbeeɓaani. Fantan ko leeɓol pullo e nagge, dontongol e Ilo Yaladi Jaaji. Ko ngol fiɓnde nguurdiingo hakkunde pullo e ñeeño. Won ɗo ngarata e nokkuuji, Fantan no wiyee jege. Ɗo ɓe mbiyata jege ñaama yara, kono yeewti aynaani. Won ɗo ngarata e nokkuuji, Fantan no wiyee caanaandi. Won ɗo ngarata kadi, jege ko bannge mum, Fantan ko bannge mum, caanaandi ko bannge mum. Umar Ba wi ko Fantan ko ngaddiin jimri wammbaaɓe e maabuɓe suudu Paate njimannoo yaadude e hoddu walla e ñaañooru, taw ko kamɓe tan keerorii ɗum. Hay so o firaani helmere nde, o anndinii en Fantan adii wonde ko njimri hade mum wontude leeɓol hoddu. Ndiin njimri ni haa jooni ina yaadinee e hoddu. Wona yawaade o pulam, wona huta. Biyeteeɗo Birom Gayel Njaay mo Barkeeji, kañum hollitii e nder deftere Siré Ndongo nde kaalɗen dow nde, woni Le Fantan, poème mythique des bergers Peul, wonde Fantan wonaa ñeeñɓe njeynoo ɗum. Kono fuɗɗi ɗum ko rewɓe fulɓe e nder lenngi ɗo ɓe njimannoo sagataaɓe yahɓe ruggooji walla honoyti e nder lenngi maɓɓe, mo woni fof ina yimtoo banndum gorko walla joom galle mum. Ɗiin jimɗi ina njimetenoo kadi e kaddungal walla e cuddungu walla e innugol. So ruggoynooɓe ngartii, ngaddorii nayi, ɓe ngona e yimtaade nayi ɗi. Ɓe mbiya, "Goo ñolli mbille koyno, ndaase noddo labbe. Ɗi kini kecce, ɗi gallaaɗi joorɗi, ɗi ngalaa jawe, ɗi ngalaa lombe. Ɗo ɗi mbaali fof beefeegu ñalla waala. Gayeeji jamma kuunooji wendoogo, pooli aljannaaji malaaɗi ɗi njuurotaako so wonaa ɗo jam juuri, tambiiɗi kiirimmeeje, ɗi ngacci jikki, ɗi mbaali e nukkureeje." Fantan noon ina heewi ngaddinaaji. Jege, Fantaŋ Fuuta, Fantaŋ Mbaal e ko abbiti heen. On janaani min ndi woni nayi ɗi buubu naleero pulla wiyetee kaŋŋe lootiraaɗo ɓirɗam rufetaake kaŋŋe woppetaake. So hoddu haalaama kadi ene jeyaa e ko miijetee woni njaru. Ko e njaru ɓoggi hoddu ngonti bakko, naalankooɓe mbatti fentande jaambareeɓe ɓoggi e ɓoggi kinɗi. Tufɗe njaru ina keewi, limaama ko ɓuri 100 ngaddiin njaru. Nguuraan Ba e nder yeewtere tufɗe ganndal limtii ma won 138 tufɗe. Njaru noon adii ɗum hoɗde ko biyeteeɗo Saadige Ñaal, jeyaaɗo nokku ina wiyee Gunooga. Yanti heen ko Galo Segel, bammbaaɗo Arɗo Buubu Galo. Siimtaama e daartol nde Aamadu mo Aamadu ronkani Arɗo Buubu Galo, ko jaawanɗo makko o fewjini mo yo haɗ oon heɗaade njaru subaka, so omo yiɗi oon tuuba. Ñande bammbaaɗo o fewjanaa nde fini hoɗaani njaru, ko ñande heen Arɗo Buubu Galo tuubi e wiyde maɓɓe. Njaruuji lolluɗi ko njaru Arɗo Buubu Galo, njaru Ham Boɗeejo, njaru Umurel Saw Dondo mo Leeraaɓe, njaru Buubu Cokka, njaru Burgal, njaruuji Fuuta. Jaambareeɓe ɓe, ko mone mumen fof, ko bammbaaɗo mum hoɗani ɗum ɓoggol mum. Ɓoggol ngol heddii e innde mum, wonti faaro innde mum. Woyo lele, woyo lele ale, ko ɗon jalagi ñeŋ ñeŋtinaade fulɓe wayi gorko. Jengel no waali mbo soori mo bambulel. Tara ko Seyku Umar Taal hoɗanaa ɗum. Tumu nde yaltata Seeku. Ko tumu nde woppitaa omo yaha. Tara hoɗa. Tara noon firata e bambara ko o yehi. Sayku Tara woni Sayku yehi, kono ko hinde tooroɗɓe faarnorto ɓoggol ngol. Ma kadi ko ɓoggol jiyaaɓe. E wiyde Sammba Demmba Jaaje Ba, ɓoggol ngol hoɗaama ko juuti alaa joomum. Ina fadaa kala baɗɗo baɗal maantiniingal rokke innde nde. Woyndu Asa, jeyngol huɓɓa nder mum, debbo gooto ina wiyee Sira Basiiru, walla innde nde na waawi wayloyaade e nokkuuji goɗɗi, diwi kañum e tiggu mum, naati e woyndu ndu. Caggal makko, innde hinnde makko heerorii ɓoggol ngol. Gumola ko jimol to iwdi, kono kadi ko ɓoggol walla ko leeɓol. Seɓɓe, kañum en mbakkorto gumola. Ɓoggol gulnowol ƴiiƴe meeje sagataaɓe ɗo ɓe mbiyata, so suka dañii duuɓi 7, timmi hiraande ngaari dutal. Mali Sadio ko ɓoggol subalɓe. Mali ko ngabu firtata e wamrankoore. Sadio ko innde suka debbo mo Mali o aadondirno, walla ni woɗɓe mbii mbo fundono. Kala nde jinnaaɓe Sadio njiɗi rokkude mo gorko, o salo. Ñande ɓe mbaawni mo nde, ko ñande heen o dogi, o yani e maayo, o tawtoyi Mali hono ngabu ngu. Ɓoggol ngol hoɗaa, ɓe inniri ngol Mali Sadio, subalɓe heedɓe e maayo keerori ngol. Ina woodi to leydi Mali daari goɗɗi ceertuɗi, kaalooji iwdi ɓoggol ngol. Ɗiin mbii, ko Mali o ko ngabu gaadondirnooɗo e yummum Sadio gila ɓiɗɗo o suwaa jibineede. Wonde so Sadio jibinaama, omo yiɗa ɓe ngona sehilaaɓe. Ɓiɗɗo o jibinaa, wiyaa Sadio, walla Baafulaabe Sadio. Nde o mawni, ngabu ngu watti yahdude e Sadio e nokkuuji keewɗi. Nde ɓooynoo, kiram naatani worɓe ɓe, pewjani ngabu ngu. Nde ɓe mbari Mali, hono ngabu ngu, Sadio dogi kañum ne yanoyi e ndiyam. Leɓol ngol hoɗaa inniraa Mali Sadio. Ina gasa tawa ko maayo ɗo suka debbo o naati ɗo woni Baafulaaɓe. Ɓe ñawlaani, ko ɗon rewɓe mbalmbal ɓe njappi jaaje bammbaaɓe. Ɓe mbiino taagu fulɓe wuurnoto heydi, o wiino taagu fulɓe min tan. Ina woodi noon e hoddu ɓoggi ɗi njowitaake e hinnde wootere, taw ko yonto o fof renndi ɗum. Eɗen nana e hoddu ne wiyee ɓoggi ɓaleeji e ɓoggi daneeji. Holko ɗum firti? Firo ngo fawii ko e tanndo. Kono wiyetee ɓoggi ɓaleeji ko ɓoggi ɗi ngonaa pulfuli, jiggoyaaɗi e nder renndo Mandinkooɓe walla e Wambarankooɓe walla e leƴƴi goɗɗi. Kala noon ɓoggol pulfulol ko ɓoggol danawol wiyetee. Wadde en paamii ko fulɓe tan ciforiiɗi ɓaleeji e daneeji, ngam seerndude ko maɓɓe e ko wonaa ko maɓɓe. Ina limtee e ɓoggi daneeji e wiyde Samba Demba Jaajo Ba e nder yeewtere nde waɗdunoo e Alioune Siré Ba mo Radio Mauritanie, kam e Alaji Samba Sy, wayno Fantaŋ, Njaru, Seygalaare, Dooba, Mbaygu, Afo Diine, Maakari, Mali Sadio e ko nanndi heen. Ɓoggi ɓaleeji ɗi ko Sunjata, Janjooli, Fatigi Jara, Tutu Jara, Poyi, Duga, Kanjo, Sama, Naalu Manka e ko abbitii heen. Ɓoggol Taara woni keerol hakkunde ɓoggi ɓaleeji e ɓoggi daneeji. Waɗi noon ko jimaaɗo o ko e renndo Fulɓe jeyaa, kono yimɓe mo ɓe ko e renndo Wamrankooɓe jeyaa.